Mbele oɗo sahaa no wayi? Mbele he jooni yurminaa? Jooni kam heewi faaro. I hewde faaro nde ni mbara nanan innde yaltandema nde. Nder li wiya jungo kiiraaɗo. Wiya ko kiiraaɗo, mi nani. Jooni Silla fof ko ɗum tan dartere. Hay caggal wuro, ñande en njaami ɗo yannge neere. Nanam tan ko haala makko ne haala. Ƴeew haa mbattum hersude ɓanndam. Jungo haala makko tan woni ɗum. Mbaɗon ni, on jiɗa ko haaluji janani tan ngonɗon. Jaara, an sa waɗa mbiya aɗa waɗi yimɓe stop. An so yimɓe kaali haala ɗum tan ngara mbiya aɗa ɗum. Onon jikkuji mon mbatton. Minen min kaali ko haala janani kala ko haala. Fof foti ƴeewde ko woni e ko haala ko kala ko haala. Ko moƴƴani ko mbaɗa ni moƴƴani. Minen kaali. Yiɗa ko waɗi hakkunde meɗen meeɗa wondude ñalawma to en kaɓaani. Ɗum tan addata bone men. Haaluji janani tan haala. Hay dara alaa e makko. Mbela kam wuro fof ɗum haala. Hay dara alaa e makko. Caggal wuro ko noon wiyete. Haala janani tan haala ɓi jaral kala. Yo mon arani. Mon ara. Ko ƴeew, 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 ƴeew yarata. Jawdi Mosal. Hay mi Mosal ɗi nani ko Mosal kiira. Walla kon tooño, kon hay dara alaa e makko. Ko wiya e makko fof nana e makko. Hay dara alaa e makko. Ko ɗon jan jaɓɓal ngal. Ma ɗon jan jaɓɓal ngal. On so mbela hannde ɗaɗon ko ni. Jaari, heɗo ko min kalantuma ko an hoore ma ma yiɗu. Alhamdulillah. Machallah. Ko mberla de? Eyi, kañum kay. Ah, ko ni kay. Hanki min jooɗiɗa, manda hecci hanki a wirti min ɗo, mbaɗa wiya ko mberla malla ala wona mberla. Eyi, wallahi ko min. Wallahi, haɗi kam noddema tan taw wonɗo gonɗum ɗon. Ah. Ça va? Machallah, alhamdulillah. Na deyi? Jam tan. Machallah. Mawɗo. A heftini de? Deefi heftinde tan. Mi yejjitinde nde, wata en mbaydindiri seeɗa. Hammude. Ah, mon wulloyo. Wallahi. A selli. Ça va kam? A jaaƴi. Machallah. Machallah. Alhamdulillah. Jam tan. Tabarakallah. Mawɗo. Kili nden mbeɗa yinno yiidema. Hawre en jindere en kadi ko ɗo Allah hoddiri yo en jindere. Ayi, wallahi. Neɗɗo yahata ko wona hoddiroji Allah. Ayi, wallahi. Eyi, mbeɗo jogino e ma haaju. Jam. Haaju jam ɓolo. Yalla ɓeydu jam. Haaju mo ndenduɗen. Mais ɗo noon ne ɗeɓi fadde seeɗa koye mbedda. Ayi, wallahi ɗo ko mbedda. Eyi. Yinno noon jindiren. Kadi mi yiɗa leelo. Inchallah. Tawi mi dañi hannde kiiɗe malla jamma, nde mbawɗa arde toon fof. Mi ara toon. Eyi. Addu tan mi hokkuma numéro am addi kalde. Ewa, ok, ala problème. Inchallah. Ɗum ɓurata ga newade ni ga. Hooram ga ko ɗum ɓuri yiɗde. Nda numéro am nana, aɗa wawi noddude mi. Ewa, inchallah. Ko numéro WhatsApp malla ko appel tan? Ko numéro am fof tan, on wurtini WhatsApp. Ah. Ewa, ok. Ewa, jarama. Inchallah, mami rappel. Ewa, merci. Machallah. Allah holli mo ɗum. Allah holli mo ɗum. Kadi woni ko nashi. Kono koye ndaari o koye ɓuuri. Imin dartama o wiyete kiiraaɗo. Ɗum moƴƴaani, ɗum dartorani aade. O woni ko bandi o kiiraaɗo. Moƴƴaani. Yimɓe fof ko kiiraaɗo. Ko tagi waɗi mo kiiraaɗo? Waɗi mo kiiraaɗo kala mo humo. A wonno sa ɓure ko haala ko gona e wiide ɗum. Ala, ala, waɗi mo kiiraaɗo. I won mayɓe ɗo ha heewi ke kumana. Tawi tan ka jedduɗo. Ɗum addanta mo wonde kiiraaɗo. Wona wiide bane gorko on tawi ha jedduɗo. O kay wona ɗum. Bono gorko ɓuule ko makko dardunoɗa. On kam mon mbela. Bono gorko ɓuule kamɓe dardunoɗa. Temi. So dardi noon ko woni hen. Jonde hen to kalnen huule ɗum ɗo hay ko o hay neɗɗo jokkodirta e mum. Ɗon. Kiiraaɗo ko woni inde muɗum. Son kaali oto manque o ɗum woni inde makko. O hay dara ala e makko. Wona o mbela kam. O humanama. Allah waɗi haajal mum joom maayi. Ko kiire makko, kiire makko tagi ɗum. Wonde sino ko gooto, sino ko gooto fuɗɗi, kono wona maayi kay wona to makko ɗo fuɗɗi. E ngare en wona ɗo makko, wona ko jikkuji mon tan mbatton. Jehen kalne huule. Ɗum wona meeɗa jodda to e ɗum min mi wawa firde ɗum. Ngare en jehen kalne huule. Wona uji fof kaala. Ngare ɓe kalne. Maayi, maayi kay, e, onon, onon kon maayo. An kam an laaɗo. Yimɓe kaali haala makko tan mbiya ma moɗade ɗo. Minen de, min kalta ko haala. Min takkanimo de. Woni koye makko. Ko ɗum Allah fete makko, ɗum min kaali. Dala kala ko wiya ɗum taal kene woodi. Tawi on paɗani célibataire ɗo hellama ni, ɗum e fadde. Ɗon jooɗi ko hiiri ko fof ɗon jooɗi ko fada. Allah bonni jaara. Assalamu alaikum. Aɗa selli? Machallah. Machallah. Bismillah. Mawɗum ni? Aɗa selli? Jam tan. Machallah. Mawɗum, machallah. Jam tan. Ko noon ka kaaru tan ni wallahi. Wallahi mi haytaani. O oto ji tan satti ha ɗo. Jaarama. Selli. Mawɗum, machallah. Jam tan. Wallahi min hannde ko jibno e ma haaju. Haaju? Ko jam? Jam hol? Allah ɓeydi jam. Wallahi nane ñammi jeende. Komi suka gorko gooto. Ene wiyee Hammadou. Nden noon o wii ko sohli kam mi wara galle maɓɓe. Kono min kam aɗa anndi, wonaa neɗɗo jiɗɗo yaade no feewi. Tawi ko woni yaade ko Hammadou. Hammadou wii ko Mamadou Moulé. Ah, Mamadou Moulé. Gartude e baɗe, gartude e baɗe. Ah, jooni yimɓe Moulé. Min ne mbiɗon ko, eyi kam, hokkuno numéro am kono mi yiɗaa yaade. Mi yiɗaa yaade. Aɗa anndi tan yimɓe to njaami fof kalata yam ko kiiraaɗo, ko kiiraaɗo, ɗum tagi mi yiɗaa yaade. Aɗa jam haala ma. A yiyan accu no mbaɗa ni. A yimɓe ɓe kam kala ko tesko ɗum. Koddiraaɗo, a jawaaɗo ɗum fala. Ɗum ɗon woto waɗ ɗum hakkille ma. Jooni sa defti en gooti ma kadi, kadi ƴeftima ɗum toon hoore. Min seydi, koko wasi sirde, mi siri, accu no mbaɗa mi waɗa. Hannde aɗa heewi gacce haa ɓurti. Ayi, wallahi, ko ɗum tan nde mi yiɗaa. Ya sangino e bottaari ma defta, ngara mi ƴeftuma ɗum. Ewa, inchallah, wadde haa wontude men. Ewa, inchallah. Inchallah. Ya moto ke ɗum to ngonmi ɗo. E farode mi abdu. E maaro sappo de ndi. Maaro de ndefantoɗa nde. Maaro toon mbaw mi. Wona ɓorda. Ayi, wallahi, suwaro mi abdu maaro sappo mi ara. An tan panmi noon. Ewa. Keyɗum.